Eyo, ngaren e winndannde meɗen adiinde e deftere wattunde ɗiɗmire e juz'u thani nahwu wadih. Bismillahi rahmani rahim. O wi ɗo ko taqsimul fi'li ila sahih al akhar wa mu'tal al akhar. Ɗo ko seernude golle ɗe ngannduɗaa won heen fi'luuji ko ɗe fi'lu sahih al akhar, won heen fi'luuji ko ɗe fi'lu mu'tal al akhar. Holko firti sahihul akhar e mu'talul akhar? Si wiyaama sahihul akhar walla mu'talul akhar, si wiyaama firti ko harfu mo nganndu walla fi'lu mo ngannduɗaa ene sakkitiri alif walla ene sakkitiri waaw walla ene sakkitiri ya. Ene waɗi alif, harfu alif walla harfu waaw walla harfu ya. Ɗeɗa alkule mbiyete huruful illa. Ɗum waɗi so tawi ɗi naati e fi'il, on ɗo fi'il wiyete ko fi'il mu'tal, mu'talul akhar. To sakkito, ene sakkitiri alkulal ngal ngannduɗaa, ngal alkulal ko alkulal ellinowal. Si wiyaama noon sahih, sahih woni mo ngannduɗaa fi'lu muɗum sakkitoraaki hay gooto e alkule tati, wona alif, wona waaw, wona ya. Al amsila, yeruuji. Alqa sayyadu shabakatahu. Gaɓoowo o werli mbaal muɗum. Ɗo hoto fi'lu o woni? Fi'lu o woni alqa. Sa teskiima sakket fi'lu o ene sakkitori alif. Wadde oɗo fi'lu ko mu'talul akhar. Da'a al maridu at tabiba. Pawnguɗo o nana nodda cafroowo o. Ayo, so tawi a yii ɗo fi'lu ko da'a, kañum woni fi'lu o. Holko sakkitori? O sakkitori ko alif. Wadde haa jooni kanko fi'lu mu'talul akhar. Yalqal musi'u jaza'ahu. Woni baɗɗo ko boni ene daña njoɓdi muɗum. Ɗo sa yii ɗo fi'lu ko yalqa. Yalqa kañum ko fi'lu mudari. Sakkitiri holɗum? Sakkitiri ko alif. Wadde alqa e da'a e yalqa, ɗiɗo ko ɗi fi'lu mu'talul akhar. Ko noon ne sa wi sarwa rajulu. Sarwa rajulu woni gorko ɓorniima sirwal, ɓorniima pantalon. Fi'lu o ko sarwa. Holko sakkitori? O sakkitori ko waaw. Wadde kanko ko mu'talul akhar. Tasfu sama, asamaan o ene laaɓa. Tasfu ko fi'lu, holko sakkitori? O sakkitori ko waaw. Wadde kanko ne ko mu'tal, mu'talul akhar. Yadnu faslu shita. Waktu dabbunde nan ɓallo. Yadnu sakkitori ko waaw. Wadde kanko ne ko fi'lu mu'talul akhar. Wadde sarwa e tasfu e yadnu, ɗi njeyaa ko e af'al ɗi ngannduɗaa mu'talatul akhar. Ko noon ne khashiya Muhammadun rabbahu. Muhammad ene huli joomum. Fi'lu o ko khashiya. Khashiya holko sakkitori? Sakkitori ko ya. En mbino ya ke huruful illa jeya. Si naati e harf, e fi'lu, on ɗon fi'lu wontata ko fi'lu mu'tal. Abghi ridal walidayni. Mbiɗa ɗaɓɓita weliya jinnaaɓe ɗiɗo. Abghi ko fi'lu mu'tal. Holko waɗi? Sabu mo sakkitori ya, waɗa ko mu'talul akhar bi ya. Yabnil banna'u masjidan. Mahoowo, maçon, nana maha jama. Ɗo fi'lu o ko holɗum? Yabni. Holko sakkitori? O sakkitori ko ya, wadde kanko ko fi'lu mu'talul akhar. Wadde alkule tati ɗe fof ngardi. Ko wayno alqa, da'a, yalqa. Ɗo no alif, en mbino alif. Si tawi naati e fi'lu, on ɗon fi'lu ko mu'talul akhar. Ko wayno sarwa, tasfu, yadnu. Ɗon ko mu'talul akhar, sakkitori ko waaw. Wa en mbino waaw, si tawi sakkitiima e fi'l, on ɗon fi'lu ko fi'lu mu'talul akhar. Ko wayno khashiya, abghi, yabni. Ɗo ni, Harfa illa nan ɗon woni ya. En mbino ya, so tawi naati e fi'lu, on ɗon fi'lu sakkitiima e fi'lu, on fi'lu mu'tal akhar. Wadde alif o ari, waaw o ari, ya o ari. Jooni noon jaggu kala fof ko wona ɗeɗo alkule. Kala fof fi'lu mo sakkitoraaki ɗeɗo alkule, on ɗon fi'lu ko sahihul akhar. Ko wayno mbiya azlamal makanu, nokku o de niɓɓiɗi. Ɗo azlama, holko sakkitori? O sakkitori ko mim. Mim kañum jeyaaka huruful illa. Wadde oɗo azlama ko fi'lu sahihul akhar. Ittaqadal misbahu, lampa ka huɓɓi. Ittaqada ko fi'lu, holko sakkitori? O sakkitori ko daal. Daal kañum jeyaaka e huruful illa. Wadde kanko ko sahihul akhar. Yastahimmul ghilman, sukaaɓe nana ɓuɓto. Ɗo yastahimmu woni fi'lu, holko sakkitori? O sakkitori ko mim. Ete mim jeyaaka e huruful illa, wadde ɗiɗo mbiyete fi'lu sahihul akhar. Wadde so wiyaama taqsimu fi'l ila sahihul akhar wa mu'tal akhar, ɗum fanta hen. Fanta hen ko sahihul akhar woni ko ngannduɗaa fi'lu o sakkitoraaki huruful illa hay gooto e majji. So wiyaama noon mu'talul akhar, firti ko on ɗon fi'lu omo sakkitori gootel e huruful illa, so wonaani waaw tan ko ya walla alif.